Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe, bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam, on calminama ɗo gonɗon eno gonirɗon fof yo taw ko jaam gueno woni e moɗon. Minen ko jaam tan woni gay, caggal nde ñalluɗen e dow jaam, kirɗen hen yo Allah hokku en walde e dow jaam. Haaldata e mon ko musidɗo mon Elhadji an, gorko mo Birkilane ɗo e place publique mo Birkilane. Ko ɗo kaldaten e bandiraɓe holko jiɗɗen famminde leñol fulɓe. En goni e ustede, en goni e riddede, en goni e fewjaneje e dendagal peeje. Eɗen gandi binditti nana ngara, binditol nana ara. Holko winditte wonde recensement leƴƴi gonɗi e nder leydi meɗen Sénégal. Bandiraɓe gartiren haqqillaji meɗen. Enen fulɓe enen tan goni leñol gotol ngol ganduɗa ina fecce pecce 5 6 ha 10 e nder leñol gotol. Kala garɗo e moɗon ina windito wi holko gonɗon mbiye komin fulɓe, komin fulɓe. Eyyi, ala komi toroɗo, ala komi baylo, ala komi maabo, ala komi lawɓe, ala komi nangam e nangam. Enen fof ken fulɓe, ko ɗemgal ngal kalaten, wadde woto piccen ko emen. Kinde ɗe mbaɗeten ɗe ɗum ko e nder hakkude meɗen. Kono noon aroɓe ina binditoɓe jiɗata ko feccude en, jiɗata ko ustude en, jiɗata ko ustude doole meɗen wonde holno poɗɗen e nder Sénégal, e holno poɗɗen wonirde kadi e nder Sénégal. Ɗum noon caleɗen ɗum woni Sénégal, woni leyɗele ɗe goɗɗe. Kala garɗo e meɗen wi holko gonɗa, wi komi pullo, woto wi komi toroɗo, woto wi komi labbo, woto wi komi maabo, woto wi komi maccuɗo. Bandiraɓe, hande leñol men ngol woni ko e ñamede, woni ko e ustede, woni ko e famɗinede. Te leƴƴi ɗi fof ina jiiɗi jeeyede e fulɓe, ina jiiɗi jokkodirde e fulɓe. Kono noon kadi eɓe darani ustude fulɓe, caloɗen ɗum. Hay e religion ji ɗi, kala e mon garɗo wimo hol religion mo gonɗa, wimo ka julɗo, ɗum ɗon fof eɓe namdo. Kono noon kala garɗo e ma wima holko gonɗa, wi ɗum komi pullo. Hol religion mo gonɗa, wimo min komi julɗo, kaɗa ɗon ɓuri foftinde. E komi murid, walla komi tidiane, walla komi layen, walla komi nangam. Ɗum ɗon fof bandiraɓe en poti yaltude e ɗum ɗon. Jalten e ɗum ɗon, jalten e funtede, jalten e ustede, jalten e famɗinede, jalten e ɗum ɗon ko enen mbawi ittan ɗum ko e moɗon, ko e meɗen. E musidɗo mon Elhadji an, gorko mo Birkilane ɗo e Birkilane, ko min haaldanno e bandiraɓe fulɓe fof e binditagol jogorgol ardengol nana ara, nana e lawol. So fuɗɗima, kala nde ɓe ngari e galleji men, kala mo ɓe namdi holko gonɗa, wimo min komi pullo, holko gonɗa, wimo min komi pullo, gasi kaɗa ɗon. E komi toroɗo, komi labbo, komi ɗum ɗo, komi maabo, ɗum yo won e nder hakkude meɗen ko e meɗen. Kono noon woto yato binditogol to. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe, on calminama, on bertanama. Musidɗo mon Elhadji an, gorko mo Birkilane ɗo e place publique mo Birkilane. En calmini bandiraɓe fof ha tengti e yeɓoɓe men to YouTube Birkilane TV, ha to Facebook, kamɓe fof ɓe calminama, ɓe beltanama. Yo Allah hokku en walde e dow jaam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo Allah hokku en nanodirde e famodirde e wawde wallodirde kadi taw ko saabu Allah. Enen ɓiɓɓe fulɓe fof nanggodiren, ganden enen fof ken fulɓe. Kala kaalowo ɗemgal ngal ko pular, ko heddi ko woto peccen koye meɗen. Caloɗen feccade, caloɗen feccede, nde wonno kala nde leñol fecci ngol natti dañde doole, kala nde leñol fecca ngol natti dañde ko ngol fotno dañde ko. Ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yo Allah waɗan en jaam.